Ko ɗum ɗo woni vrai sens ji ɗi. Parce que o yiɗo mini ɗo idée, e on innoto idée, inde de on ko wano ko dembi, goɗɗum ko poosi, goɗɗum ko leli, ko leli, par exemple, e nder, e i on koko yiili e ko ka fuɗɗoode, ma ɗum e nder. Andi porto ina intérieur. I on ka, andi so ƴetti, par exemple, ka porto ɗo, si ɓe ni les chiffres imaginaires, ɓe na l'ensemble imaginaire, en mathématique, les i imaginaires. C'est-à-dire que ko les lettres qui n'ont pas d'existence réelle, ka mathématique. Ɓe na l'ensemble imaginaire, ɓe noddata mo C. Andi ɓe na l'ensemble de nombres réels, ɓe na l'ensemble de nombres imaginaires. Ɓe nodda mo wonde l'ensemble de nombres complexes. Voilà. Nombre complexe ko les nombres réels plus les nombres imaginaires. Donc, ka ɓe waɗi i o, haray koko yiili e ko woni nder. Andi ɓe na internet. On i ko in. In on, andi in en anglais ɓe na in on ko nder. I on ko on yiili e ko woni nder. Andi sa ni ir. Ir ko ukkugol goɗɗum nder. Ka nder leydi, par exemple. Donc i on ko yiili e ko woni nder. O yi. Joni, donc, de on koko dembini, ma ɗum ko dali, ko poosi. Donc, idée, ko woni idée, koko woni nder ma posé, ko woni posé e nder ma, koko dembi e nder ma. Ko ɗum woni idée. Ko piiji, ko pensée quoi. Ko woni ko dembi e nder ma. Joni noon idée o noon ƴettamo nder to noon feññinamo. O yi. So ƴetti Big Bang, bi on ko hunde fuɗɗinde, ko andini ko hunde fuɗɗinde. Bang on, ba on, ka bang, koko fecci, sertini hunde e hunde goo. Ko ɗum woni l'important inta Big Bang. C'est-à-dire que ko premier événement on fuɗɗo ne ko ati wadde fuɗɗi tageefo ngon bi on, ɓe na bang. Ba on, ko parce que fuɗɗon ne ko scission, ko division hunde fuɗɗori.